Banndiraaɓe tedduɓe, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo men mo jam e kise ngoni e mum o. Sikki alaa, ngarɗen ko waɗde jeewtel tokosel tan, hay sinno tawi juutaani. E suka debbo gooto mo ngannduɗaa, banndiraaɓe tedduɓe, mo jogii howleende ɓurtunde e nder nguurndam makko, kanko ne goram. Kanko suka debbo o woni hollitde en ni ko kanko gila o jibina. Ko goonga, o wonaa bajjo, o wonaa afo, o wonaa kodda, o wonaa kumbaajo, waɗde tawan o jogori wonde ko penndaajo. Kanko suka debbo o, Allah waɗi mo tan gila o jibinaa wonde ko neɗɗo yimɓe. Yummakko ni ene haalana mo gila wonde omo woni tiggu. Juuɗe pajjaani e makko. O ƴettan tan, o lelna. Nde oyto wiyata ne lelna, tawan goɗɗo wonde ɓami. Ko ni o wuurdi e aduna. Haa o dañi duuɓi makko 7, haa no naatiri jaŋde école, gila e duuɓi makko 3 walla duuɓi makko 4, ko wiyetee ko jardin, haa o naati école omo jannga. E nder ɗum fof de, hatta jannginoowo mo e hoore mum e yimɓe ɓe o janngitta école ɓe, ene njogii makko gille e korsa, ene mawni no feewi sanne. Waɗde kanko jibinaa ko e innde makko. Ko ni o woniri, omo jannga ɗemngal tuubankoore ngal, omo jannga Qur'aanil Kariim o. Omo nawdi geɗe ɗe ɗiɗi fof. Alaa heen fof wonde ngel ceerno makko hattotoo mo e muuɗum. Jannginoowo mo Qur'aan o hattotaako mo. Jannginoowo ɗemngal tuubankoore o hattotaako mo. Omo jogii maɓɓe yiɗde mawnde. Kamɓe ne ɓe njogii makko korsa ɓurtuɗo mo alaa ɗo haaɗi. Sabu makko tinnaade e jaŋde makko. Nde wonnoo almuudo so tinniima e jaŋde mum tan, o walli wonde ko ceerno mum jannginoowo ɗum o. Ni o woniri gilli ene ɓeydoo e makko, yimɓe ɓe ene ɓeydi teskaade mo to bannge gilli, nguurndam makko ɗam ene ɓeydi yaade, mbelemma aduna wonde ene ɓeydi yettaade mo. O meeɗaa tinde ko wiyetee ko caɗeele aduna. Mbaadi noon a ndaaran tan haa ɗaaya. So tawii ko goonga, wonaa tagoodi makko, wonaa darnde makko, wonaa haala makko, wonaa ngondiigu makko, alaa fof ɗo ndaarta heen mbiyaa wonde sinndo. Fof ene weli. So a yii mo a anndan ko o jooɗɗo. So a wondi e makko a anndan ko o joom haqqille. So yewtidi e ma, so a haaldi e makko a anndan wonde mo jogii pinal ɓurtungal. Omo waawi ngondiigu so tawii ko goonga. Allah waɗi noon nder jaŋde ko o janngata ko, haa o yehi to wiyetee ko wonde duɗal kaattirde jaŋde. O janngi ɗoon haa o dañi geɗal ngam wonde yahde caggal leydi. O yehi caggal leydi. Omo jannga. O yehi noon hankadi haa o yetti e nokku. Duuɓi makko 37 hikka ko ɗum woni ko o yaadata. Giƴiraaɓe makko, miñiraaɓe makko, mawniraaɓe makko alaa wonde heen mo naataani e suudu dewgal. Kanko, o meeɗaa dañde hay biyoowo wonde mbeɗa yiɗ ma, hay sinno tawii ko caakaan, wonaa haala dewgal.